yange addanma dum do odo carele fof sa sikra aduna fof ko yange tan woni hen sikra aduna fof ko yange tan woni hen so yimbe haalita mbiya yange sarwaka ara way mbada an buubel mbada comme no baflo e leka way sukkana min kulingal mangal way so yimbe ali tan baya comme no o parleur uji jamaaji di tan noddino wo waxtu yoni mi way ay yange wurongo yange mbimame wurongo mi halani hala yange mi halani hala an elle ka baflo elle ka DJ wallahi min ponnoda ko wonde DJ kal dañdo kew jaha mbarina namu musique an forano wonde dum do ponnoda ko wonde DJ ou bien ngona baflo ada dakke tan ara hala ara yima tan musique pele ara hala ara rendino me mama ayet ara rendino me nana may wi kam debbo wayra yum suboji mi woppi mi wonta wayde hay sa wi kam wayra rosa mi rosa ya dum no zarte o wonta wayde mama ayet yam dejo wonta wayde sur mami ya yange to wapare a wopara hala yange ana wopara hala yange kalna jaada yange majja kare joda ton lawol wona to jawra ko mbarta ko sura hala ala wiya mo rawa yaade yange dara mi ari wuddi ton ma comme code de sécurité mar tam bilelde Mariam no badda Asel mawɗum ne jam tan jam woni toon mawɗum ay ko mawɗo sawa joni gartuɗa ayi joni gartumi bamma kadi suwa artude ha joni bamde mi yiyani ɗum taw ni kanko kam moro walla o waynaki mine yo yahata nde ala ne jahami jeere nde ɗo goppumomi nde tagi mbiɗe bamma yo wat feere kam woni debbo goto noon kadi so yalti tan o bammari ne jooɗi ya ko ɗum de won parle ni joni ni ɗum ni kono noon kaw mi winoma yero e buubel oɗon tampina koye mon tan son mbi oɗon guitta dewgal mabɓe oɗon ɓeyda tan fitna hakkude mabɓe kam ɗiɗi ɓe a majjani yero ko buubel yiiɗi ke buubel aussi ko yero yiiɗi donc sino ko sagam o goppidanno hakkude mabɓe rek ɓuuri ala ayi hakkude yero e buubel wona toon woni haala min goni koye hulɓinde yero kono dewgal hay goto ñaagaki Allah ni yiɗa ni tawede ɗo dewgal ittete neɗɗo kala yiɗi tawe tan ko dewgal watte kono ɗo ittete ala wadde min goni koye hulɓinde yero aɗa andi yero hakkille wona belɗo sellani no feewi buubel wi mbaɗen ɗo joni noon ɓen so Allah waɗi yimɓe ndendiniɓe potata ko gaynaɓe joni noon yero piggal ngal heewi ayi buubel no wayi yorde waɗi ɗum ni tan ko piggal yero ɗum saabi noon min jiiɗi hulɓindemo min bamma ƴettidi ɗum ɗon ɗum pour min kulɓinamo mbere omo woppa piggal ngal joni kam bamma ñaagi momo wima woppa piggal ngal mo woppi kono ɗum fof e waade noon hayso woppi piggal ngal pour buubel ko gasɗo o fii ɗum ha ɗiggi joni jinmi ko so mbaɗa yaha tan mbere mami funtodira makko hami nawora buubel hami ronka somi ronki ko ɗum jinmi wadde ɗum kam kaw mi yaɗani hen
aɗa andi buubel saha omo dekona sabu min o tawat kam ɗo ñanden maaro mon ko boni ɗo ala ko wiyanima ala ko heddani kam hunde foof bonande nde mbi taw nde ganduɗa o wi kam ɗum kono hatta mi muñ tan mbaɗa andi ko jikkuji mabɓe ko noon ɓe mbayi kadi nane ne yaami jeere mi nani toon haala ka wiya ka jiɗɗo ittude dewgal mabɓe wayna kaw ɓe bonni inde ma de ala koɓe keddan moɗon an e babam mo bonni indam façon konngol bongol fof ɓe mbimon toon ɗum noon goppideɓe tan ko noon Allah waɗi ɓe ɓe hay goto hettako ɗumen buubel yer tan ɓolɓe so kaali tan a jalat jawta kono hay goto nanggata ɗum sabu ko yimɓe ɓe ganduɗa ɗumninani no fewi a suuɓi mi suuɓi ma si ñaama Allah on nder galle ma hana yalmi komi ɓonni ko hana mimi wulaka ala mi jaɓani ɗum ɗon ala mi jaɓa aɗan tooña fa lakara an mbaɗɗa feere ha gaddumi sigi lakara mbima invitation wona min ka min wanma ɗo mbaɗani mi soofi debbo ma wawa defde aɗa dépense ma moƴƴani hoppu leptude himɓe holɓe leptu a haɗi min ñamde haɗi min haydara an hol kaddamo ñamde wona haade koye mon ñamde ko defi ko no weeli ha meeɗa welde o weeli ha mayi on meeɗani wiya liɗɗi ne awñete ɗum ɗo hajuma ala hen yo et puis fa lakara wawa fa lakara o rowitam debam sellani debbo ma wawa je me le accepte pas mi jaɓata goto ne dépasse debam sa dépasse debam mi kasa kelma allah mi seeɗi sa dépasse debam mi yeyma wonkam cimmima min wawma min wawrima barka allah min wawma min wawma ya fa lakara cikkannomi ka sehlaɓara wiyam debam kagal holɗum sehlagal gaddanɗa men ko ɗiɗo maaroji ɗum ɗo e boji si sa wawi ñama sa wawa paya lakara to min ñamani maaro ma e joni fa lakara joni sa ñamani maaro fa ganda ko lakara to mi anda ko holɗum mi anda fof ko defi ko umo ɗo an e warema wayno jampa warama wayi wade fof ɓuuri kam yodde kam e liɗɗi maaro e liɗɗi wiya mi anda ko domoda mi anda ko tigui tigui wat feere nawamo yaaha jam ga ndefu hajuma ala hen oɗo jikku que ça soit les premières et les dernières fois aɗa wiyam debam ko kangaɗo évité hon ɗiɗo évité ji merde nene ma wona tere mum wonanno hedde ɗo tan tere siid kulbel won ɗo kono noon kanko ɓoccode siidi ɓoccode mi wimo wooro fo waɗɗo kono jaɓani andi hande joni leydi ndi ko lamani leydi ndi ko lamani joni kay Oumar Allah jarama caggal tolnima ɗo hankkadi aɗa andi hankkadi ko yaade heddi yaade hoot mi rutta kadi mi ƴeewoya sukaɓe ɓe fof kañumen fof wona ko lawol caggal ko rewɓe tan goni toon e galle awdi ko moƴƴi eyyi joni noon ko yaade nde ɓuuri sirde caggal Allah waɗi kadi majjere buubel tan wonno yiirama arte juuɗe yero aɗan wonde e yero yettoral joni kay ƴeew tan no masnodirɗa e mabɓe moƴƴi funta tan aɗa ɗaha kamɓe kam a ɗahat tan waɗi ko moƴƴi a ɗahat tan so tawi a won yimɓe ɗiɗo gondi kamɓe ɗiɗo fof ɓe nandi jikkuji fewata ɓuuri moƴƴi tan ko camara bande nawora ɗum anne kadi a waɗi ko moƴƴi eyyi ko noon a waɗi hunde ko gueɗal ma eyyi gollal ngal ko gollal ma immade ha Dakar a woni ɗo haw yiitama ha wayi dani henna anne kadi vraiment min kam vraiment mbiɗa weltanima no feewi no feewi no feewi kadi surtout kadi jikku mo joguiɗa o jikku mo joguiɗa o no moƴƴi ne waɗi fayida heewi ko yahata Dakar wona toon fayida hoore mum ɗum kecce heewi ko jooɗoto Dakar sikka kañum ɓuuri Fuutanke heewi ko yaha Dakar fuɗɗo dañde mbuɗon seeɗa tan arta ga wiya yarata ndiyam loonde yara ko ndiyam Evian ɗum ne wayno leydi Dakar ɓe jahata koye majjere ɓe ganda noon kiingol reeni kesol beele ɓe ganda e Fuuta maayo ngo tan yarde hen ndemeji Fuuta wallahi leydi ndi arde hen tan ko ɓuural
ɗum tan wayrude ɗum moƴƴani hay sa woni ɗanniyanke sa wayri fuura ha ɓurti ha andu ɓurti ɗum a dewe luttat andu ɗum a weɓani luttat mi haalanma ha nana wayrude fuura ha ɓurti ene addama luttude oppo évident ɗi wallahi sa witi kam debbo am ko kangaɗo mi debbo jetto ma ko nene ma ɗakkitiɗo ko kangaɗo sa witango noon mi jetto nene ma wiya mi jetto bamma joni joni an aɗa bonnere ha mayɗa min somi aɗa bonnini bonne wawi tudɗum mbaɗa wawi ittude ɗum wallahi mbaɗa wawi ittude allah ne seedi mbaɗa wawi udde a ɓuranimi jolde a ɓuranimi doole min Yero wurma ren noon mi hoorema. ɓuranimi joole a ɓuranimi doole mbimami aran ɓe mbima cihlagal bonata to jam fatawa holɗum min Ɗiɗo, min mi joni mi natti ni wadde considéré ma mi natti wadde considéré ka sehilam mi natti wadde considéré Ko jiɗɗa tehlagal ngal yo bon ko jiɗɗa joni ko jidda fof mboɗo yiiɗi ko ɓuuri ɗum Batta sal ni ko joni. jidda fof mboɗo yiiɗi ko ɓuuri ɗum boy yet way payam to mbiya boyyen ren hoorema mbimami kola ko jiɗɗa wona ko mboɗo min yiiɗi ko mbattani ɓuuri jaay ɗum dole après way payam lakara an e rassama wajuma ele koyde o ras ma wonma ko umoron morma ngol ɗo lawol tan gefitama ko wayno jiyano mbaɗanma mi wonta invité mi sohlani invité ma moƴƴi fayam lakara min kay ɗiɗo évité taw hono fa wonta to seeɓa dote ardu umoron an sa witi kam boccanmi mi wonma ko boni ka sabuni witam ko mi boccan wi ka sabuni ka an ɓuuri wonde sabunde an ka def aɗa wiya ɗo nangam et puis sa refti ɗo sa witi kam debbam ko dakkitiɗo mi wanma debbo ma ko ɗakkiriɗo mbimam eyyi sa refti ɗo wiyam noon debbo ma o ɗakkiriɗo eyyi sa refti ɗo wiyam debbam ko dakkitiɗo so tawa an mi waddama an debbo an mi resma an mi tottuma teŋe kadi mi resma mi tottuma defana kam maaro an saliw an eyyi ya garta mborami ɗo mi heppani mi haabani fa to mbiɗa ya moɗon wa yaw ala tuuba ni tuuba burso oɗo tan joguiɗa ñande kala ko tuuba burso mbaɗata fayam lakara to joni noon ɗum fof e waade noon min kam hayso amérique gonno pour kam fuut tan ko ɗon jeeya hayso woni toon ko en tout cas galle ma toon no wayni ko pular haalte lacciri ha ko ñamate ñiiri ne ñaame toon a faami mi yahani galle ma to kono ko ɗum nanmi yimɓe ne kala pular a faami ko ɗum tan haalte donc kon joguiɗa toon walla no mbaɗa ni yo Allah nawru ɗum yeeso amin amin sa yi kadi continue tinnade ma heewi ko yahata Dakar tan yettoɗo wiyawa pular hankkadi ko olof tan haala ko jinnaɓe ñamata haako ñamirta ko jungo ɗum ko jinnaɓe mbaɗa ñamirta jungo ñamirta kuddu hay haako no ñamiri ay sukaɓe wonɓe toon ɓe soɓe ngari ɗo tan ɓe mbokkat sa haali pular maɓɓe alhamdulillah ko kalta hoɗum ɓe kaala en mala ɗemɗe ɗe loggani hay darmankani e ɗum ne moƴƴi kono Oumar toppir noon daña ñaarel Oumar debbo goto so yeehi Oumar annan ay galle on way yeew so yalti tan an a yalti kadi saaha fof mi nani a dañ client eɓe seeɗa ɗumnino seeɗa gara koye dabo he ñaarel de ene weeli kono noon min baba galle caggal mi dañi premier femme deuxiéme femme ko huɓere ɗon baddata ɗummi ko dañji huɓere ɗum woni deuxiéme femme ay ɓuuri bonde foof ko neɗɗo gorko desowo premier femme o dañani huɓere walla o dañani galle oɗa deuxiéme femme on fuɗi deuxiéme ma galle huɓere ɗum piɓɗa ɗum mbimi woni haala ka yo Allah nawnan siidi kulbani dañi premier femme deuxiéme femme huɓere ay oɗo tere kanko tiri kanko tiri oɗo pananmi ɗo boy an yero koy hol probléme o jeyno kam affaire bandiyagal o paɗami ɗo so ari ɗo mi wara mamma ko o sali o ko hollum o wiye debbam ko kangal mo reftu ɗo joni omoni mbiyamo an paɗanmi ɗo an tagui mi natani galle o o kay an way ɗum o ko jiɗɗa joni ko jinmi ko yomin maymine ma mayen mbimami yer ren hoorema wi tan debbam ko yer ren dakkitiɗo hoore jamma ko wiwa